Jam e kisa woni e meɗen, musidɓe tedduɓe, haray ko mi siɗɗo mon Kola Pullo. Hannde kadi mi arti e moɗon fii haa waawen janngude fiinannde fa, fa. Jooni non ɗum ɗo ko kuyer hunni, kono hikku mari innde ka Pular. Ɗum ɗo kadi hiɗon anndi ko woni no mari innde ka Pular. Jooni non fof e muɗum ka sakkitoode mi yeetoton no ɗiɗo wi'etee. Ber mo waawaali janngude binndi ɗin wo tawo. Waawɗo ɗi wo no reeni déjà no honno wi'etee. Ɗum ɗo ko fii numéro an o ka WhatsApp, faalaaɗo janngude o. Haray ɗum no fuɗɗoɗen janngugol ngol. Fa, fe, fi, fo, fu. Fa, fe, fi, fo, fu. Fan, fen, fin, fon, fun. Fan, fen, fin, fon, fun. Fala. Feera. Fira. Fonta. Fuuta. Falta. Fenda. Fina. Foola. Futa. Fampoo. Feɗɗa. Fija. Fowre. Fuɗɗoo. Fanndoo. Fenda, feere. Feere. Feere kan. Mi wayi ko ɗum ko feere. Feere kono yejjiti pooɗude ɗum on dow. Kono gasii ɗo jooni on faami ko feere. Fiɓa. Focce. Focce. Fulla. Faatu. E. Fanta. No. Fubbaade. Ka. Diidere. Mawnde. Fooli. No. Fiinude. Fanta. Mo. Hakko. Fiinande. Mi faljiiɗo, habbe mi fuɗɗito, no, mi jokku ɗo tun. Windande nden. Mi watta ngol ɗo bindol nde woote, parce que mi faljiiɗo. Fooli. No. Fiinude. Fanta. Mo hakko. Windande nden. Anndi ko ɗo mi faljinaari, ko ɗum waɗi mi waɗi doyi, wota mi falju kadi. Windande makko nden. Arten ka bindol sakkitingol. Yero. Felliti. Felli. Eyo, ɗo kadi mi falji on yi'i. Yero. Felliri. Na felliti dey, ko felliri. Fintoori. Fintoori. Ndin. Finkaari. Faatu ndin. Mi filto ngol bindol ɗo kadi, ɓay mi falji. Anndi ɓooyi ko ɗi ko jannga. Yero. Felliri. Fintoori. Ndin. Finkaari. Faatu ndin. Arten non dow ga. Ɗum ɗo ko kuyer ni. Kuyer no wi'ete e Pular. Fel, fe, lo. Fel, felo. Fel, felo. Ɗum ɗo innde mum nden finkaari. Finkaari. Haray ko ɓeydugol wakkilagol e janngen. Haray ko wonɗo e janngude faljata. Mo alaa e janngude kan on wowltaake fii mum. Ɗo non sen ɓanta e ɗemngal men ngal, ko men janngen jannen. Haray hino ɗo numéro WhatsApp on yejjittuɗo o. On tigi no waawi winndude ka WhatsApp. Wawɗo wo no waawi kadi wallitaade. Min kadi ko mi falji o anndintinee lan ka commentaire. Ko lanndotoɗon wo lannditee ka commentaire. On tuma mi yeetoto mbel ko mi anndi ko. Haray ko en jannindir. Yo jam e kisa won e meɗen.